tali mabbe ko be taga ko imanagal doftade Allah faman lam yakmilha bidhalik kala mo timminerani fittano bu imanagal doftade Allah fa huwa bi mazal kanyum wadama bangi jonyama ala an yatabawwa maw'ida alladhina akhlasu lillahi o jippata ko jippande labbinbe be diina mo en abadan subhanahu wa ta'ala fala uqsimmi wonderi min Allah goto arabebe needi dum nan tan maayi ha boyi holko tagi rabbil izzati na wonda e dow dum ko wonni Allah ko mati hibbe ƴewani ko oyi fala uqsim oyi mi wonderi min Allah bi rabbil mashariq e joom funnangeeji wal magharib e joom hirnangeeji innaka minen laqadiruna ko minen jogi bawde kattande ala no baddila min bakkilita khayran ko buri moƴƴude min hunna e mabbe non mi yiya ndu walla ko non ala no baddila khayran min hunna wama nahnu bimasbuqin hay goto ɓoccita wama nahnu bimasbuqina minen ay goto ɓoccita ko min wona alladuma wona piɓol ma wona ceerno ma wona walliyu ma wona leydi mon woɗɗude wona dogrede dow asman wona ƴeŋde lekki wona sorde less gueeji wama nanu bi masbuqin minen ay goddatta min walan yujisana dhalika lakinna masiyatuna iktadat takhira uqubate min muñanɓe tan ha ɓooya kono noon suwa ya mouhammadou muñan min gara waɗɗani ɓeɗeni min fala uqsim mi wondiri bi rabbil mashariqi wal magharibi innana minen ya mouhammad laqadiruna min jogi bawde kattande ala do an nubaddila min battita khayran ɓurɓe wadde fayida ɓurɓe moƴƴude min hunna e dennagal komin tagui tagoje ko mimman yastami'una dawata da'i wo nusuhi nase mbiyani ya mouhammad wama nanu bi masbuqina min mbawi halkude tout ɗum ne hay goddatta ñawama fazarum ɗaccuɓe ya mouhammad koɓe sali ko wota ɗum mettuma fazaruhum yahudu yoɓe jumpu mbaɗa bujitik aɗa naata o ndiyam no waɗa bujitik yoɓe jubit yoɓe bijit woppu ɓe mbaɗa ko weliɓe o yala bo ɓe pija dawra bin dañoji dayseji kirɗel coruɓe kurti tan yo pij hatta yulagu haɓe potta haɓe kawra yawma hum ñalawma mak alladina on yu'oduna mboɓe podana o ñalawma ma ganduɗa mben min joɓa fittano hunde wanno tefowo ala ballowo ala ñanen wiyete ko yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata llahu bi qalbin salim oɗo ñalawma tan min paadi caggal ɗum oɗo ñalawma ceernumimo e nder maɓɓe Allah wi ko yawma yukhrajun ñande ɓiɓɓe adama fof jaltina ha laaɓi minal ajdase e guenale sira goto fof so ummi min andi to rondi kaftiɗo fof wiyata ko coret ene andi to feeyi sira ne jawno goto fof andi to rondi yawmal qiyamati so neɗɗo yalte e qabrim tan ummoto ko ngel gommani o ngel seppani so gulal ɗi keewi keeci mum tan ummoto tan wiya rofet ina andi to rondi ɗum ne wofata ko jano yowta Allah de sira an yawma yukhrajuna min quburihim idha da'ahum da'i li mawqil hisab sira an yusabiqu ba'dum ba'd bajan no jawnidire goto fof wiya goɗɗo daɗata ɗum Allah wi kannumma mbiyaɓe ila nusubin koye sanamunuji walla koye yiddeji ɓiɓɓe adama yufadun ɗum woni koɓe jowantoɓe gara ida ayanu yabtadiruna ɓe jawno ayyuhum yastaslimuhu qable goto fof sikka ɗum ɗesi waade kono yaltuɓe ina ndewoya bida ina ndewoya waɗa goto fof wiyata goɗɗo addata ko ɗum pala sunnane en ɓuuri hewde bara ina takko e leke toon ɓe doganta ka annum ila nusubin yufidun khashi'atan no hoyi ina turi ina hersi ina niɓɓiɗi absarum jikiti maɓɓe tar haqqumene hippi guite ɗe kadi dullatun gacce gonduɗe koyera wani noon ko neɗɗo yiyata yeeso mo ala hen ko heptini neɗɗo sa yi heewi so yeewi cakan tan wiyata waɗa ko ɗo min kodirat noon nden hita day kaaren ko ɗo koɗatno kono sa ariɗa meeɗa jibine haɗa suusi yekkidde hoore sa yi jawgal ina darni hoore e dogat saka noon nde jiiɗa mbarodi walla ko mbiyetoon gayori kono futtiri guite on darotoɗa ama daro jiiɗo mbarodin daro ay goto sowa ɗum dañan jamaragal dañat ɗum jamaragal tan koto yimɓe ndendi ñaden jim mbarodi kono onon ndiɗo sa arti sa wi mbarodi tan mbiyata ko rawade ka fuujoto wani noon ko jiiɗa ko heptinani ɗum tagi Allah wi ñande ɓe jalti e notoyade
yawma yakhrujuna min al ajdas ñade ɓe jalteɗe genale sirano ɓe jawni kannuma mbiya bila nusub feede ko ɓe jinno yidde yoñ maɓɓe ko darnano e ko rewate e ko mawninte yuufaduno ɓe gara hen khashiatan no huyi ina huuli ina hoyi ina hersi absarum guide maɓɓe tarhaquhum ina hippi ɓe ina muuri ɓe zullatun koyen ya Muhammad zalika al yawma on ñalawma baɗɗani ɓe ɓiɓɓe adama oɗo ñalawma komo rendini koye kulhuli mawɗi oɗo ñalawma ɓe ndertintano e aduna ko allazi ko oɗo kanuɓe laatino yu odun hoɓe padnone hoɓe cali wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam billahi rrahmani rrahim alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa كذب ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام هسوما فترى القوم فيها سرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واهية سبحانه وتعالى أيها المؤمنون إندو سيموري إچimoje ɗe ganduɗa ɗe o hollata julɓe ɓe ɗe o famnata julɓe ɓe pour heblanade ɓe ñalawma garowo o Allah towɗo o jangtima hono yawmal qiyama ko gonga sikki ala hen hono leƴƴi jawtuɗi ɗi gomnoɗi nelaɓe mu'en ɓe penni nelaɓe ɓe subhanahu wa ta'ala memni ɓe lepte mu lepte ɗe ganduɗa ko ɗe momtoje Allah momti ɓe e façon-ŋaji lepte mu ɓen goni jogorɓe ɗo haalede e hoore simore he o wi mbatte haqqillaji o wi alhaqa ñalawma biyeteɗo yawmal qiyamati o alhaqa bi mana mbo tabati mo gasi wondema nde koko gasi jarani sikkitade jarani miijade jarani wadde ko mbiyeten ko intervention ala tabati alhaqa e haala mabɓe hunde ko wiyama ida sabata wa wajaba bi mana tabati waɗɗima bi mana leer mbo yanata o homo tabiti gargol leer mo yawmal qiyamati arata o ha hande leer o ina e waktu mum on leer so yettima yawmal qiyamati ari o wi malhaqa o wi omo namno men holko woni oɗo ñalawma tabiɗo boni oɗo ñalawma alhaqatu ko tabati yawmal qiyamati gasi wonde tabati malhaqa holko tabiti ko ya Muhammad o rutti o wi Muhammadu wama adraka holko andintuma hoɗo dañƴa gandal malhaqa tabirgol oɗo ñalawma ma ganduɗa kombo jaltuɗo hombo daɗi haqqillaji gande ɓiɓɓe adama dañatno kala ɓi adama joguiɗo gandal ma ngal wawama yilanade ha paama yawmal qiyama saabu yawmal qiyamati ha feere mum no mawni
yawmal qiyamati kulhuli muna ɓurti yawmal qiyamati sattende muna ɓenni yawmal qiyamati fala tablughuha dariyatu ahadun wala wahmu yani miijeyel ma e haqqillayel ma wawa ɗum hoddirde yiilo ɗum tagi goto e anduɓe qur'ana biyeteɗo Sufyanu ibnu Sabiba o wi kullu ma fil qur'an kala ko are deftere Allah nde Allah wi en Muhammadu wama adraka nelaɗo habrama ɗum o haalanama ɗum kono kala ɗo qur'ana wi mon wama yudrika hay hunde o famnaka hen holko woƴima miijade ɗum bo maɗa ɗum wokkani witata ɗum anda ya Muhammadu alhaqa tabati mal haqatu holko tabiti ko wama adraka holko andintuma mal haqatu ko tabiti ko hono darga yawmal qiyamati o ɗo ñalawma e ñalawmaji Allah jallana haalana men o ñalawma noon wona leƴƴi jawtuɗi ɗi jeddunoɗimo ina hen leñol ngol wiyete ko samud Allah wi kazzaba samud wa adun bil qari'a al qari'a e al haqa ɗi goɗɗodirani manaji koɗi mana atfu tafsir bi mana al haqa koko tabiti koko timmi koko woni yani ɓi adama alana ɗum gandal al haqa bi mana al qari'a hi al haqa ko gotum kono ko serti al haqa ko ñalawmaji duƴƴo ɓerde a jooɗot tan ha nanaka asman yaɓi tawi bange ma o suwa yande ma jooɗo nana tan leydi kaariri tan ko ene mooli Allah ko fote Dakar fof ɗuggotima yane geeci a fayata yani duƴƴande ɗum duƴƴata ɓernde ma nde waɗa kok duƴƴo ɓernde nde ɗum woni alqari'a ko ñalawma duƴƴo ɓerde ñalawma biyo ɓerde tan kek tan ɓernde yoora hanti guite puttino gartata e joomum ko neɗɗo joguino gandal fof yalti ngandi ɗi yalti hoore nde guite ɗe ne puttidi kono yiyata wayno guiteji oto subhanahu wa taala wi kazzabat fenni samudun wa adun bil qari'a oɗo ñalawma Allah serdani men hono no lepte ɗe jippire yimɓe ɓe batte haqqillaji subhanahu wa taala wi fa amma samud fa ulikuɓe kalkira bittaghiya ko yanande الطاغية الواقعة التي جاوزت الحد في الشدة والقوة الطاغية كو برت بوني برد بوني بون سبب بنجودي ورما ها جبريل هودي ماب تيمي تندر تري وغوغ بانغي غوت تابي بي ولانغو غوت فو تك تك مو غادي دوما ليدي دون ko jam woni ɗaaxiya ɗum ko diwti haqqille neɗɗo kay moƴƴi ko faawe ko el muusa yarne lekkal ene wiye moccemo ha ɓoyi kay de waɗino waɗatno ɗum ko wulaango wooto tappi tan wona mbaalu wona mbeema wona lekki wona hayre wona neɗɗo wona tout laawol gotol fof hippide leydi maydi wa amma samudun fa ulikuɓe kalkira bittaaxiyade ko bone ɓurɗo bone bon kak hekkande wootere a sayha wulaango wooto jibril tiimiɓe hay goto wiyani goɗɗo ko kewi ɗum yawti kama qala subhanahu wa taala wa akhadha alladina zalamu sayha sahiqa mbiyeten ɗum ko haacango walla hartango walla ko rigango walla ko manango ɗum yani lawol gotol ɗum en ɗaaxiya wa amma samud fa ulikuɓe kalkira bittaaxiyati ko hartango walla ko rigango walla ko haacango walla ko wulango walla ko manango ɗum fof eɗen mbiyani kono manango ɓuuri wulɓe karen kay manango yane mumen hoɓe jogoto dadde eɗen mooli Allah subhanahu wa taala ɓeɗo ko ɗum kalkiraɓe kalkila ko wulango subaka law tawi ɓe cuwa yar tangana jibril huude mumen hay goto wiyani goɗɗo kewi subhanahu wa taala wi wa amma ad mbatte haqqillaji banda men tawi ko ad ko leñol fa ulikuɓe kalkira eɗen mooli Allah birihin ko hendu sarsarin ɓuumdu hendu ɓuumdu ɓuumdu hendu ɓuumdu aatiya ɓurtudu doole on jiɗi ɗi keleeli on jiɗi ɗiɗo keneeli maɓɓatoɗe men ɗo tan yimɓe donko foof donko nan donko yeeyi goto fof yiɗa hay wottade fayre kono noon ndu ummino ko hirnaki
ha hande keneli men ɗon ɗo ɗi ummo funnagen walla reweno worgen ina wawi won jaam kono ɗo hono ɗiɗo keneli sino ummoro ɗo gandumi joni nangue o salto fudde sabu ko ɗo ndu ummoriɓe ñanden ko hirnangue ndu wiyete ko dabu hendu hirnangue nduɗo hendu keɗe ko ndu waɗi Allah wi nde ɓe nelda hendu ndu ɓe kalkira hendu ɓuubndu hendu ndu ganduɗa aatiya ko yawtudu kattanɗe ɓiɓɓe adama saharaha o tabatini ndu alayhime dow maɓɓe saba layalin jammaji jeeɗiɗi wa samaniyata ayyamina balɗe jeetati husuman no fawadir taƴani hay lawol gotol allahu akbar walillahi alhamdu jammaji jeeɗiɗi ɓaleji nangue ɓe jiyani lewru ɓe jiyani koode hondu bippa tan hondu ɓeydo yawtude hoɓe mbiye joni daro tan hondu yawta wadere ala hondu ɓenna tan hondu fooɗa ɓe goni hen balɗe ɗe jammaji ɗi goni jeeɗiɗi ñalawmaji ɗi goni jeetati ya Muhammadu ɓe kalkira hendu ɓurndu bone bon yurmede ala hendu neware ala hendu hay goto wawa ɓuccitorade ndu a wawa yaadata tamoroy moggaɗa a yahatata maadi moggaɗa a yahatata haare moggaɗa a natatata nder gasko daɗa ala fo ɗo gonɗa sa wi aɗa daro tan ndu ɗoofma ndu rondino dow sika wi aɗa moolo lekki ndu ɗuggito lekki ndu yaada hen sa ɓattima hayre ndu tagla hayre ndu talla ɗum no ballon ni ndu yaada hen siko ngeloba ɓattima wuuro mo diwa jiya ngeloba ma no diwanara beel ma no ɗaayi ina heeɓi dow leydi wamemde leydi subhanahu wa taala wi fataral qawma ñanden aɗa yiya ɓiɓɓe adama fiha e nduɗo hendu sara hoɓe jana kannon ma mbiyaɓe ajasu koɓe taƴetine nahlin tamaroje hawiyatin ɓole fa hal tara lahum min baqiya ya Muhammad beela yiye mabɓe ñanden ko heddi ɗo woni ɗo Allah wi fa asbahu la yura illa masakinuhum de guita laaɓi balɗe jeetati ɗe timmi ndu deeƴi ndu hurti koɗo ɓe konno yiya kono heɓe ɓe jiyaka Allah wi ɓeɗo subhanahu wa taala waɗiɓe ni ko waɗiriɓe ni ko wofde annabaɓe ko waɗiriɓe ni ko salade woɗɗinde subhanahu wa taala waɗiriɓe ni ko wiide ɗumen on mbiya Allah e kaari Allah e kaaƴe Allah e ñaaƴe Allah e hande Allah e oto Allah e ɗum Allah e ko ɗum taknoɓe halkede annabaɓe kaali annabaɓe duki naati annabaɓe laaɓi deedi façon fof ɓe ndewi kono waranɓe donki subhanahu wa taala na sekedele mu poti ɓeɗo wulle mumen ɓeɗo cekedele makko ɗe ɓurte mumen o wurte maɓɓe hendu ɗum tagi hendu nelaɗo so yin ɗum jiccanno hofru ñaago moƴƴere hendu ndu ñaago jaam hen bone hendu ndu tawi ko ndu jaam yo Allah waɗan en jaam tawi ko ndu bone yo Allah suran en homba ndi hendu moƴƴani subhanahu wa taala wi ya Muhammad wa jaa fir'aun ari wa man qablahu e ko adi fir'auna e adinoɓe fir'aun e yeddude ayeji Allah ɗe qawmu nuhu en qawmu huud en qawmu adin en qawmu samud en wal qura al mu'tafikat en ɓeɗo to ngari wal mu'tafikat ɓeɓe fof ngari e adiɓe fir'auna ngari hoɓe wal mu'tafakat bil khadiate wofde Allah ɓeɗo tu ndendi hoɓe ngoopi subhanahu wa taala gotel fof wonna Allah leptiri ɗum fir'auna Allah yarni ɗum ko ndiyam kaɗɗam ha paali putti addi ɗum ko geej kaɗɗo kon hombo wi tot nandi toon fir'auna e doole mum e fayida mum e daraja mum e laamu mum ɗeɗɗi ɗum bempeƴƴe ha yoori kon adinoɓe fir'auna ɓe yimɓe Nuh o ɓulni ko leydi o ɓulni asman a wawa daɓirde dow a wawa daɓirde less hay hunde eddaki sona beel ɗiɗon mbalon ɗiɗon nakkon ɗiɗon gelobon ɗiɗon hono kama ɓulna fi tafsirinal madi o reftini hen qawmu Aad o wulle mumen ɓen ɗon ɗuuɓi hay goto wiyani goɗɗo o ubba yen goɗɗo o hen fof ko ɗon ɓe ɓuɓdi lawol gotol ɓe beyi mabɓe e guertoɗe mabɓe jaadi o arte yimɓe Samud o wurte mabɓe hen ɗo taggi ɗumen ha laaɓi
ɗum noon ya Muhammad ɓeɗo fof summa bayyana hadil khadiyata bi qawle hoɗon gandi ɓe fof ko halki ɗumen halki ɓe ko hunde wotere holnden fa asaw ɓe goopi rasula rabbihim Allahu akbar ɓe goopi ko nelaɗo joom maɓɓe ko o ɓe goopi nelaɗo joom maɓɓe takɗoɓe o rokkiɓe koɓe ngalano walliɓe koɓe meeɗano dañ tottiɓe ɗum nde nelaɓe ɓe nela ha nelaɓe fof goto fof yotte yonto mum haali yonto o sali subhanahu wa taala o wi fa akhadahum o wiɓe teeb fa akhadahum ko nangude nangande nde ɗaccetake o wiɓe teeb goto fof teggi ɗum fa akhadahum o nanguiɓe ya Muhammadu akhdatan ko ɗum nangande rabiyatan ɓurtude rabiyatan yawtinde neɗɗo kay ine heewi ɗeɗɗade dada reedu Moussa dada wiye yari lekki en moccama en docteur fingi ɗum en waɗani ɗum ordonnance wona ɓeɗo noon ko nangande wootere nde o wi Firawna teeb ɗum ne Firawna maayi kene ƴeewade maayata nde alama Allah meeɗi bettu Firawna dawi ko subaka ina hacciti ha wi tep yari kaɗam ha ɗomɗiti yari sangara ha reedu wi tep ina yooɓi toɓɓi maaydem ina ƴeewa sabu nde o ari awo jiimi e maayo he siko tawi haqqille yagal ngal addanino ɗum maaya waɗata leydi joor nde o rutto kono wi ha tawde Moussa wawi dañde laabi e maaya wawi e rewdede wakkati dadde yomin daɗoyde toon tan min jaggodiroyde Allah de yiɗi ganjemo nde yawtini Moussa nde kono Moussa waɗi noon ina andi kañum ne hoolaki Firawna wi kino rutto no firta ko Allah waɗi ko Allah wi ɗum watrukil bahra rahwa woppu maayo ngo ɓanmaten jeyingo Moussa natti faalede maayo rumti yahi Allah acci ha feeñi ha laaɓi ha yanana ɗo Firawna siko tawi pempeƴe ɗe kaaɗi reedu ndu ma Allah jogoranimo woppude to liɗɗi ñamamo beele o yiye Allah wi laabi mucca seet tan woppudi ɓe ndiyam ɓe gondi en puƴuk pajak puƴuk woye gam feer façon wondu fof neɗɗo woyi ñande hen saabu Firawna ko rendinno aduna ko wono heewi ha ɗum deeƴi Moussa en na ƴeewa ha ɓooyi tan ɓe jii tan maayo ƴuggiti Firawna tan roodi ɗum tan haɗa pokolam ɗo tan fuddi ɗum ɗon ngal ari o ngal ajjo ngal futtini guite ɓanndu ndu hay hunde memani ndu kono ruhu ala hen so ruhu ala hen en nafa alyawma nunajjika bi badanik Allahu akbar koole hande min jaltinma yimɓe jiima tawi ka Allah han laaɓa gandu han Allah leppa koolan Allah haara bempeƴ reedere wi teb ɗo memɗa fof ndiyam ina waɗa polok wonki yeeyi subhanahu wa taala wi ko ni mbaɗmi Firawna Nuh no mbino ɗen he cankini nde ronki nde wiinde joomam ko halku tu la tadar ala l arde minal kafirina dayyaran hay goto wata hedduɗo e kaccoraji e saabu sa jebini tan jibinta ko bandiji walla bonna ko moƴƴuno ko ɗum noon war ha laaɓe kono de leydi sali leydi ɗi ɓuuli sali deeƴ asman toɓi sali darade gandum wona ɗum remoɓe jiɗi remoɓe de jiɗi ko toɓa silta kadi sojja seeɗa ndema kono cayi ala ɗum aynoɓe ɓe jiiɗa ɗum e hono ni wal mutafika ɓeɗo ko halkaɓe ɓe ina kalka kalke ɗiɗi hen gotel fof ɓuuri yurbinade gonguel ngel ɓeɗo ko aynaɓe oɗon gandi gaynako ɓuuri aduna o fof yidde ndiyam ɓeɗo ko remoɓe ndemowo neɗɗo fof kay ɓuuri yidde ƴiwonde ayi won hen wonɓe dowɓe ƴiw tan ƴiiwi tan goto fof yaltini awdi mum yaltini demir leggirɗe mu joɗɗini wi so ƴiwode silti tan rondo wuuro ƴiwode ari tan no ɓattiɓe hendu no weeli tan nondu sansa hondu sansa ɓoy tan do wojjudu wi coyi asman wonti lewlewndu koɓe goni less ɓe gonti misiwi tan ɓe gonti woɗɓe ɓene gari ha ɓatti ndiyam koɗi ina gasa ɓuloñ mumen ina jara Allah ƴetti sofni ɗum nayi ɗum ma wat kilométre uji 5
ko ɓe jooɗi ɗo e pogpogalam tan to taƴi rewde maɓɓe ɓe be maɓɓe guertode maɓɓe tan ubbi ay goto wiyaga ay ni subhanahu wa taala waɗi ɓeɗo fof holko halki ɗumen fa asaw rasula rabbihi heɓe toɓe gopi ko annabaɓe Allah fa akhadahum o nangi goto hen fof nangande akhadatan nangande rabiyatan yawtude hakkillaji subhanahu wa taala wi men ayyuhannas ndeno waɗiɓe ni goto fof leptem o haale aya goɗɗo wi kullun kazzaba rusul heɓe fof ɓe penni annabaɓe ɓe fa haqqa wa idi leptam ɗe tabite dow maɓɓe Allah wi ya Muhammad nuh mi arte nuh innana minen lamma ɗagal ma nde ndiyam ɗam ɓamtima ɗam yawti darde neɗɗo ɗam ɓurti cuuɗi ɗam ɓurti leɗɗe ɗam ɓurti kaaƴe hoɗo ɓi adama darato allahu akbar innana minen lamma ɗagal ma nde ndiyam ɗam yawti hamalnakum onon taaniɓe mo onon ɓiɓɓe nuu onon ko nuu jogori jibin keeci ko taani koñ jaatira koñ keltino felo hamalnakum min ƴetti mon min pawi mon fil jariyati e ndogowo koram hamalna aba'akum min mumini qawmi nuhin fi safina linunjihim min algharaqi alladi amma ulaika alkafirina jami'an dendangal yimɓe julɓe wonnoɓe ñande heen ko Allah wi nu wama amana min qawmi illa qalil Allah wi ko qalil koɓe temedere woni koɓe capanta capa la Allah ɗum jarani ko seeɗa tan wonno seeɗa nuhu dañño seeɗa yal kala waɗama e laana daɗi kal seeɗa yal jibini ko woni aduna e hande ko yani sika yeehi to ulama en hoɓe duka kono ay oɗo wi ko wol mashhur anna nnasa kulluhum min sulalati nuhu wa dhurriyati dendagal ɓiɓɓe adama tout no potiri ko ɓiɓɓe nuhu ko heddino e laana ka ko ɗum jibini ko heddi ko gayra baytin muslimin ɗon ko maaro mbeɗa sikki ko andi gayra baytin muslimin ɗum ko kañum tan ɗum ko kañum tan e ɓiɓɓe mum la linajalaha hamin mbaɗa datgol ɓe julɓe ɓe ayi wi ko ɗiɗi linajalaha hamin mbaɗa datgol julɓe ɓe linajalaha hamin mbaɗa joolagol heferɓe ɓe lakum onon aroɓe ha yawmal qiyamati tazkiratan ko siftinta mon ko waaji mon wo tawi ha faama ɗum reena ɗum huño ɗum nana ɗum udunun noppi walla nofuru wa'iyatun nanoru ko nafata nduɗo rewa nanowo ko gañta ndu woppa ɗum tagi nelaɗo sallah sallam qala li aliyin inni da'awtullah an yaj'alaha udnaka ya ali yani mbeɗa ñaagui Allah yo nofru ma nan ɗum faama ɗum anda ɗum ɗum tagi qala aliyun karramallah wajhu fama samitu shay'an fa nasitu wama kana li an ansa mi meeɗa nan hunde jejjinmi ɗum ne hannani mi yejjidde waɗi noon du'awa du'anami o du'iɗo ene andide du'i ɗum de ina tagi andude ko du'i ɗum ɗum tagi ali yani kay daɗi sahaba tout hay goto heddaki ko dari ɗo gorko kesa pulɓamti subhanahu wa taala wi men ayyuhannas caggal nde Allah qissini men ɗiɗo qissaji tati Allah findini men e tabitgol kattanɗe makko e bawɗe makko koye nder ɗeɗo bawɗe ɗeɗo kattanɗe woni ɗo darnata darga o naati kanko Allah ma haalana men sernande men oɗo ñalawma e ko jogori wonde o ñalawma e kulhuli o wi ya Muhammadu fa ida nufiha fi sur siko tawi Israfil wutti nduɗo Allah guttugol ngol ganduɗa ngol wiyete ka kharabul alam ko gasde aduna o fa ida nufiha fi sur nafhatan wahida siko tawi wuttago adana ngo wuttama ngo woni wuttaga wooto wo hummilatil ardu leydi ndi ɗuggito leydi ɗuggito ko noon mbiyetene pulare nden fof ndi ɗoofo noon mbiyeton ndi ɗuggito walla ndi ɗoofo wol jibala ɗi yahdaka wiyete kaaƴe kala no ndi ɗuggitorto ni e no ndi ɓamtorto ni ɗum ɗo to ko min anba il gayb
koye kafeji birniɗi yani beela ko hendu arata rondondi ko dunuba vittata ɗum walla ko malayka ƴettata ɗum walla e hona ɗum ɗo goppiɗen ɗum subhanahu wa taala wi kono mbeɗa yanana min Allah min mbimi siko tawi asrafilu ko tagaɗana monni mi rokki ɗum yamirore siko yamirore nde arte jungo mum o wutti Allah do tottumi ɗum ndi leydi ndi ɗuggitto kaaƴe ɗe dewa hen fa dukkata ɗum helda dakka tan helande wahida tan wotere ya Muhammadu fa yawmidin ñanden waqatil waqet darga darato Allahu akbar Allahu akbar dukkitande wotere ɗum wonata Allah wi fa dukkata ɗum noñño dukkatan noññande helande jirkande wahida tan wotere fa yawma idin ñande hen ya Muhammadu waqatil waqet darga darato ɗum koye façon ngaji en goto e façon